alaikum bandiraɓe tedduɓe, assalamu aleykum bandiraɓe Djeri TV télévision et la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Caggal le calmi mo mihirin ɗo wurwite Penda yayake. Penda yayake ne tawi nde région de Saint-Louis, nde département Dagane, ha commune mom Mbane, wurde président premier président communauté rural mom Mbane Alhaji Sambayel Sow. Om gananda woni gorko baɗɗo komi mbaɗi waɗi komi mbaɗayi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe. Ɗon garnomi tawde rewɓe nayeɓe hikka e ceeru heɓe goggu ha juuɗe mabɓe no ñawi, machallah mbaɗɗen ɗo vidéo. Allah waɗi noon musidɗo men goto gandanɗa ko wuuro hejja woni Aliou Sambayel, machallah e tinnare makko wonni ɗo yiɓe wurgo pompe goto hay temi suwa par bientôt mi para, machallah. E meno monsieur le maire 2020 boƴel laba jaalik, machallah. Min jii balle ma, min mbi baɗe ma, min jiɗi noon jottaɗo e wuuro men Penda yayake, mbasa yejjiɗɗo ko wuuro ma, saabu ko wuuro mawni sama bayel. Eyi, en plus kadi ka woni ceerma e ligguey he mbaɗon feere mbawa jettiɗɗon wuuro ngo heɓe tempi. Oɗon gandi ɗe dewi machallah, ɗe dewi jontaɗe koɓe jongo maɓe, mais sa ari ɗo cikkata ko moylola famata, sabi ɗum ko gol muusi gongol oɗon gandi wuggol ko muusi. Ɗum firti wadde lamle Sénégal PIDC kalte ɗo, président de la république PIDC kalte ɗo addum ka e sylvopastoral e ha tengti ɗo nga wuuro gandanɗa ko woni capital sylvopastoral nder commune mo Mbane. Saka ɓe laami mbiya noon, saabu han on wiwa woyni wonɗo ɗo 1936 asa caggal woyni mbiyaloñ tufam ko ndu woyni deuxiéme e nder commune mo Mbane, wol communauté rural mo Mbane. Président de la république no wonde ministre ma joɓen joguiɗo affaire PIDC, no wonde monsieur le maire 2020 boƴe laba jaalik joom mbaɗi joɗɗi ɗe. Mimma ñaygui no mballata amen e wuuro ngo, mbatta hakkille ma e wuuro ngo. Wuuro ngo min jiiɗi yo ngon wuuro manque woni wuuro men Penda yayake. Onoon wonɓe caggal lesdine gandanɗa kon mbiɓe sirbo pastoral mbiɓe Penda yayake gandon Penda yayake ɗo wuuro manque, ko wuuro cosanwol culture. Saabu sa ari maɗo taw wambaɓe, maɗo taw bisnaɓe, maɗo woɗaɓe, maɗo taw wuurol, maɗo taw woni foof, machallah. Ɗum noon ko Penda yayake gonɗen, mais ko ndungu gonɗen, mais ndungu mbimi jahno ko beeli ƴogoyi, mais beeli gasi, mais ko woni heddiɗo wadde président de la république. Waɗa feere mi jaccitɗa koñɗo ɓikkoñ ma, koñɗo taynira koñ ma e bandiraɓe ma rewɓe, machallah. Surtout ma noon monsieur le maire, anen mbatta ɗo hakkille ma. Allah jarama, on jarama. Mouhamed Nasrallah ɗo sylvo pastoral ɗo e wuuro Sambayel. Pour me dire comme ça.